Oh,
Thank you.
Musa kebe e yamirore mako ngati nyalomo hande o ko kanko duftumi do o hokki kam kongol pour mi haala e inde delegation vraiment mi de jara djidjam seylam Ousmane Camara ngandanda jabi adude min do e Mariam e kala gondo do aussi mi salmini ma mi juri mama par rapport e odo journée min d'abord mbawmi ko haaldude e parent ji ɗi surtout rewɓe ɓe gati minen rewɓe minen worɓe ɓe mom école ne wawi udditde ha udda min jeɓɓata école to pour andude holno sukaɓa men gordi e enseignant ji ɗi mais onon rewɓe ɓe ko onon ñaguete kadi no daruri ɗon hanki e heccanki ni ɓeyɗon darade hande beele sukaɓe mon ene jangga ina mbaɗa avancé. Sa ƴeewi département de Goudiri walla mi wi Oundou retard men ko ɓuuri wadde oɗo retard ko wasde jambude ko wasde yaade law école. Sa ƴeewi no mamir to mamiraɓe mbiyata Sénégal en ɓe mamiraɓe mabɓe jawi namude ɓe école donc sa ƴeewi hakkude ɓe hakkude mabɓe e hakkude amen ko différence woni hen mais alhamdoulillahi hande ha hande ɗum ɗon inene iwo seeɗa seeɗa mais ko ɓeydude wakkilare donc sukaɓe aussi en mbi surtout sukaɓe rewɓe aussi ko ñagade yoɓe gacci sukaɓe rewɓe aussi ɓe jangga gati sa ƴeewi aduna o hande ɓe mbima kala ko kala to gorko dari debbo ina wawi darade toon donc ala gorko ko ɗo foti wonde debbo koto ko ɗo foti wonde donc ko fate aduna kala to gorko dari debbo ina foti wawde darade toon
donc surtout ngacce sukaabe rewbe njanga avenir mabbe mi jodon dum no feewi no feewi parce que c'est très important sa ewi hande ministre aji rewbe ne ngodi député ji rewbe ne ngodi musique Ellen Johnson to Niger to Liberia woni no do président de la république pourquoi pas auto buliabe auto bundu on peut pas avoir embawa hebde ministre du rewbe en bawa hebde directrice du rewbe directrice en bawa hebde député donc jinnabe o de nyaaga o don bangé no feewi no feewi suka be non findinede subaka law lote yaha école wonaton ha 1h ina musi mais meter mon ko don rewi menen ko don min dewi menen haldobe mon be ko don min dewi il faut que hande musa bele jango waawo welde neddo a finantanu keba fof fof wela non ko seeda seeda a jibinta ka bébé ha mawna ha naywa donc onon mbiyeɗon ko yo jangu on namda ka haybatte ko mbimi ko findinede subaka law e jango ngol no musiri ni loteɗa nawa école naweɗa école gona ton ha 1h heege donc sa yi ɗum ɗon ina waɗe no musiri ni neɗɗo ne waɗa ɗum ɓiyum ko beele jango ina heɓa hen gartam wona kecce donc onon sukaɓe ñagueɗo ɗon tan ko yon jangu ɗum tan mbiyeɗon on ñaga ko goɗɗum bandiraɓe mi wasa jurnade haala vraiment ene jaara duliyaɓe naɓe foof merci beaucoup gaccon hakke.